No yaw non nani. no yeyi Ta dunya nani. yaw Ta dunya nani. nako wadda kongoy Ta dunya nani. ande kadi mi ronkanima andi yere ko mudi ko mi hendi mi golli han no feƴƴi ko heddi kom piido ka jungan dum anko fani wo ko mbudi aha anko woni wo ko mbudi oh jabi ko mo gollita albarka woni patron ko mi firti mi firti no ngabbi si be addi mbudi andi ko an sendan tay golle ni voilà awa jon non jogi on lanko no mi gollita do am patron nganda am patron nganda patron way am patron min a jabali wonde parandi sa jabu wonde parandi ara wawino anko malen yaga golleta anko malen na sense anko sense wonda wadde ko sense wonda wadde mi ana sabi to no ina sense di so we can take the work you can tell me say you get sense but you go to na wuta ana mix na wuta ndeo ana mix dandi na wuta ndeo ana mix pa na wuta ndeo oh na wuta ndeo no ina flaman business di ka no you know business na tool ana mix you know business you know mix so you know mix so ana mix mo do the work do billahi you bel at me you flama you get too much you sabi you bel at me you bel at me you no go better you sabi this guy how me kamimba mo do the work business na stone there na de putande yanda hoyre wondo e sala hayre ni ane no lanchen non na kriyon no mi wi do ko hayre wondo e anci ba na woni bela na wa kriyon mi sefa dum fuddori mi la mi go pa jalla no design yi goro engele afami mi do andi mi asabibu asabi kenema asabi firiton asabi feri johnson asabi fekila road asabi bo asabi kenema you sabi Bombay Street you know sabi this wait me I don't turn chief na kenema dirito asabi makeni lungeun fujeun kenema ai wait fugeun assalamu alaikum pula komboni Madam Goldu taw la yaw talato masire ben jakki kolle monne do laba aido ko saydo nabire ni fi razu andi be wada golle de ngara be raza tan seraji di non razi voilà kono yiro seraji no be andi be way golle daron parmintinaki membar mata menen ko golle men nan so ko fo jaba na may jonno coalition ko wido me ya ke wadi pere no tambu woni pere na do ngondo mi jonna son gayni men gayni ko hande Ami friend. Hey, wait. Let's talk to the man, bo. Do kele bumabe. Kombia. No menen ko kiri o me wota smeden ko de jinnaji den ko duyi. D'accord. Kombi sa. Gasi joni. Songa. Ay no mi hala no ba fambe metta fiu. Ay no no be ay. Fiku. So ko mi ko no wal madam. Ba. Ay na. Ang paingay yan. Teka ko tentongi. Ay do goro de lini. Nyuti. Afet kondi. Important kama. Ni bapa me wadda mi halbe hala mina. Ko hali. Il est très gentil comme ça. Yo ala ni la wankadi no be yirmano ida woni simple. Ko kande yido ni be anda to woni ni newe gundu. Ni da be wesen namo kala bayna. Bare ko ni diande gal. Yo ko hingi. O kande kar ko fanyi ma men ngabbi. Ya ton. Problem Tay ala. ko nyalan. Problem ala sai dia ni no bijun. Ma be mo ya be confirm ko ni. Ami. Sono ni. Kani ni di ma. Itu zanda semani. No achira. O botu. Okay. Ko te hauju. Ay no ka. Ay na jonno ko yitti hayo. Parce que min gore be ambe bayna fere be friend ni fi do. Ah hauji ko ni hauja. Min ko mami hauja na ma gor ko mo midio. No na hauji bayna be fere. Je te pose une question. Ok, je t'écoute. Kon hedi lalan tigi. Andi robbe no hedi ray gorko par catégorie. Bira mo fi jawdi. Ba ma fi mo laba. Ma fi jikki. Ma fi davde ma konen. Ma fi are mo iwito. Onu ngam mo soaji. Na mi yirmano. En fait, ida ni. Onu yirda. Botu na ngarge ma. Na mi yirmano. Bayna grand. Hakkunen yalla mimmi wawan ta ɗum ngata masira
mi ara e suudu hara mi tawata ɓengu an non c'est à dire ne wonde yawre endu gollam jonnaylan ɗo 1 million mi ala yiwde o ti no joldano ƴawɗa ñawlike ha ñamande wiilan bappa o mi wata fi ɗum ɗo dey wata fi ɗum ɗo numéro makko feƴƴata aduna on abadalla baadi feƴƴata kanko ko si o ari ɗo ƴetta jerto fu juɗa ko addanan mi ɓayɓin kadi miɗo wi reedu andu no feƴƴi mi jokki haray ko ɗum kono sina ɗum mimo hani addangollan kona bola mi wolta fus si wona ɗum kanko ka woni ɗo imo duwa lan wallude mo duwa lan surrude mo duwa tambitade lan piiji an ɗin jalba kono si to woni ɓengu ma no wayi tun kanko aynnayi non c'est pas joli ha imo hani imo kono mi ala wolde ko hakkunde Allah Adama Sira si yari ni ɗe golle a tertoto a yaltay golle ɗen fes tu vas sortir le boulot là travailler comme ça là tu sors tu as laissé ton mari comme ça une femme mariée tu es parti combien de jours mi ami dodo oh ce n'est pas aimé ça billahi mi da digoy fala ka fi dim piji Ibro kadar dia susi jo c'est que andi ennabi de goroji kono illa wallahi fuɗɗi ke kadi ka c'est que non andi anda mari probléme goto hande kadi a fuɗɗi ke kadi ka nden yande en joɗudi ke ɗo a haali a wiyama si ko juuɗi ɓe waɗi ko hunduko ma harɗa suuɗi attitude ji maɗi nden yande ɗo kadi a mettinani lan honɗum kadi e suspense ƴerdiɗa hande honɗum kadi c'est que accu hakkede yanda sa wona liyowo boy andi ay ɓe maɓe ko raɓuɗen non goroje de wallahi ɓen ɗon mawɗo anwal ɓeynete ko kamɓe woni golɗugol santé gira jangol leydi to mine kuri kan andi mi anoma mini meɗen mari ngay ka asete ka to kañum couleur ka billahi ko ɓemma goni ara ko o santé leyɗo on santé billahi wallahi sama kala jokko hunde ñalla ko kanko sama kala jokko non naɓinande anno a yiɓe ne ñande ha nalla a haalali heyye fof ma ɗum ko ne ñande ko jonnuɗen ɗon a haalane noon lami posanaɓe question ji mi anda ko honnu ka honno andirɗo ko honno way onnon ɗon e gollirde présentant lamɓe ɓay ko de ɗon kamɓe on ma e gollande ka bonni ɗon ko erreur nane annon konno yiwɗa ɗum ɗo taw non ettoni languy ɓaynan fenane billahi no ettoni lam ɓaynan femi ha ɓay fi ko ɓe mawɗo joom kono aɗa ko metti maɓɓe habbi hara simi faami ko Israel me wonde gollinde ɗon na wi sostenimi adda min sawri ko ɓen ko mawɗo awwal siko ɓen ɓe naɓuɗen jonnuɗen ɗon baabe no waɗi keeso maɓɓe ɗon ɓen ko kamɓe woni gollugol santi e grand jangol ley to donc ɗo noon ɓe mawɓe ko tampuɓe noon tampi ha ƴakki moddi a faami an ka élève jo simple ɗe gandi honno wonirɗa est ce que a faami nawɓe men yoɓe yiya kala on to ɓe sikka touva ɓe gara fus ɓen ɗon sa jombi ɓiɗɗo maɓɓe on est ce que fandeji ɓen ɗon ndi fo waɓe waɗani anina urtilan ani ndegol urtilan ani ɓa ɓe mawɓe ɓeyata ɗon min ɓe lan hooli ɓe rema yahay boore en hara ko ese na ɓe nanditanama e goɗɗo goo andi yimɓe no nandita quoi mi wi tefa a anda inne maɓɓe nden ko mawɗo an wan andi ko watten ɓe nanditaninni ɓe waɗi ga baade accu fi Allah waɗ gollam feetude est ce que hara koko ɓen tawɗen toon ɓe ñande est ce que koko ɓen andi ko watta naɓi ko sentir to sino feeti ko an naɓan ko sentir toon une fois mi yaɓe quoi gasi joni en fotti en yawa e janggo ɓen ɗon on ɓen ɓe naɓuɗen noon goroji ɗon kam mum koɓe woni gollugol kaɗero grand jangol leydi ni kadi ɓe gayni noon ɓe duwa asangol men koloyir est ce que a faami voilà Shunaya. Chai. Usiya. Naalo. Ko min tigi nodduma kaali si janni.
la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam abada accu fenande ko fenande dudde rabbindimma accu fenande be jonnal ma kalisi lanka mi ari ka sante be wi lambe a hendi ka kalisi na mere suudu ma non gaynama jodnede biriki cey e ka hey ko honto wonda mi nanu mi tefam honto wonda Mudi andi ka tutu di kaka bolcu di kako honno si anyami ding wula bu bara sa yemen mi wi si ametti nyamu dey ara paro ma on nyamata a sendaydi be jonni ma 3 million an 1 million 500 min 1 million 500 si anyami mudi andi hakkunde ngalla kona kiri fo jeeway lagine yaajude mum be jeeway e wona tele be ndar ne dungo I don't know problem ma ko ka telephone hida setti tombe mako wadi wa big wall sko gita andi no ngasusta halde min andi mi gore yagal menga ko mi woni ko garanjo kurwan ko min jonna ne awai singi asutu go wedo itsamone asutu go me you go skata la akbar bayde woddo niri sina dum hakkunde ngalla hejaydo mone accu dabbi tan accu na ma course pas non mais course pas non attends na me woli pas dans la zone allo koto alpha na la ton ni njantun tala yo ala ko moni ka sina bittere tu ok bien gure koto alpha tigon kum fala do ni do to di do fi ngo to sagwa non a wadira lan ko suudu mi fala ya dabbana mi agga wonde wata wonde do ay kawtangal do jawo sina kambo na ukindirde mingi be ngwa yo non dum e dum lekki dum mi dabbu suudu iwa do eggay do few oy sambu goto e salo pay ko goto mi wonde on non waldo ko salo mingi be ngan ko sambu Naam kota alpha kota alpha e genti